calɗi basaru ɗum huɓata heddo kam ɗi jaɓe walla ɗi jaɓa nden tugere artani joni kala mbowɓe ñamdude laal siɓe nani ɗo tan ɓe mbiya hay jeeh gimmi immi jahini ko defa dewrama nde gara to banggue ɓoggol basaru ɓe gari e guiɗo am Cheikh Pam e ceɗɗo balɗe nde tan he Umaru Cappa balɗe miɗo yiya ɓernde ma nde Umaru Cappa en gari he inde Amadou Diamanka Sare Gagna en gari he Umaru Tokora Umaru Sare Guelaje ɓe mbi Umaru boɗɗejo he Umaru ɓalejo on maayi Sare Guelaje won noon de tan mbawi tan ko miɗo ayna nayyi miɗen jowna beyi miɗen kaɓɓa baali wallahi mbewa e nagge e mbaalu wawata ñallude ƴakkude huɗo e haa ko mi walda e gacce ñaagoto ɗum ko jiirata ɗum gite ɓambaɗe laawol fof ngaari mayɗe suusi min nodda lamɓe hannde en ngari ɗo he inde Abdoulaye Bibi balɗe moƴƴo Samba Naran o eɗen calminamo ministre jaɓaɗo so en gimmima ɗon garen to député ji men keesi to Alpha Balde joom moki o mi ɓooyi wiide on Alpha Balde kombo kacirari to ngokki bottari ɗo ɗo Kolda hirande Dakar so en gimmima ɗon moƴƴo Yero Bolara o on ɓe mbiyanno tayibu tawɗo moƴƴere ɓeeɗo fof min mbiidi e maɓɓe albarka to sengo dokkal so en gimmima ɗon foko basaru mi wi on basaru ene heewi calɗi ɓe ngari ɗo he inde Malam Mbakke taniraɗo San Franci o kanko woni directeur radio Kambadou ɗon Samba Sabou finata en ngari to doctoraɓe men docteur Mamadou Ba Buwaro Galo somi yahi wicit to bureau makko o wicitanmi kala ko wonno ñaw ɓandu am o yiyat o laara kayiɗi daneeri e big mo mankata o
o winda ordonnance kanko ordonnance makko sancetake de ko kanko sancata docteur Mamadou Ba Boiro ñaagoden Allah yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battani ɗum ɗo ngal teddugal ɗe moƴƴe mum ɗi wodani janggi bambade bureau makko ɗo watta doctoragal ɗo balɗe Boiro hakke ko beltimi mi wattimo e yettode am hay goto añani ɓeydirari bone tan ko ñaw so en gimmima ɗon anani nde tuggere wi to Allahu ya rabbi nde ga jaabiti wi subhana calɗiɗi cuwa ɗon nagge calcule nge wima aduna ɓe mbiya nge huuni ta nge hunani aɗa andi ko nge noddetana hombo watta retard aduna mum o aljanna heɓete ko he aduna mawnude jikke ko he aduna darja ɓurtuga ko he aduna keɓa jawdi ko he aduna woɓɓe mbitama aduna ko mere a juumi aduna wona mere keɓa aljanna ko he aduna gonta taw liggoɗa ligge ko okkatama aljanna he aduna ana andi ɗum wona mere te mi ala hirande hatta jamma ara jamma ko haaji mum yaata duwaw goto ɗi woodi aduna ñande fof jiiɗa yimɓe du'i koye jamɓe ceerti ya en mbaddunimo wuuri wona uditaɓe kaso ɓe gariɗo he inde Sirifou Mamoudou togora Mamoudou inniraɗo Mamoudou en gari he inde Sirifou Abdoulahi Allahu akbar non bataru en gari he inde lamɓe men hanki Moutarou Kébé ko wonno ko ɗo nder mairie Kolda o woni ɗo ministre kala laawol makko ngol mbo immi Dakar fof mi ƴefta hoddu am hay somi hoɗani mi watta palloɗi ɗo nder poche am min du'odira Kébé waali ni woni aduna en gari he inde Dikori Diop min meeɗi waɗude giggol e liggoral ha nden hitande omo waɗa campagne guittumi auto am o bambaɗo jippo e auto mum yaara koyɗe totta hen dimo mum ɗum ɗi saɗi ɗe ta dimo o laatanimama endu Allah nde fini weeti kala aɗa wawi ɗum muynude Diop jiɓa yo Allah yurme yaafo Dikori Diop yo Allah moƴƴin ko acci ko yo Allah waɗi hen barke andi ko hen abdu en jalti ni woni aduna so en gimmima ɗon yero kande bari o meeɗi kam nabde to sirifaɓe to banguére nden hitande tawi omo humana debbo miɗo wondi e Saydou Coulibaly mo darni minen teto o wi Saydou Coulibaly Saydou wimo nama o wi mbiyana kam janggi ɗo wurde am ha ɗo nde haaɗi kala komi wawanni ko gollande nomo andu ko ni Allah tagi ɗum ɗo Allah artiki makko e jungo makko e gari ɗo he inde Gueladio Tare Paté e Dawda Cafena so en giwi ɗon falli mawɗo maayi falli mawɗo moƴƴannoɗo kam hakkude bimbi e kikiɗe jemma e ñalowma mum falli mawɗo
o sinci saare makko o juddani e saare nde o hooti laakara laakara jaɓɓima hoɓɓe kewɓe falli mawɗo o haali konngol hono ko yiromama haalno o wi kala ɗo ñaagotoɗo tawi mo aɗa jogii dokkal ma andi wona ñalngu ko tarikaji kaalete o maayi miɗo jogori yaade ɗo siñcam makko ɗo mi yaha mi fiya kolli ɗi no mbow mi fiirde kolli ɗi mi haala ñaam golleyaji makko en gari he inde manggal pullo ñande gimmimi jahannimo ngokki tawi o siñcoyani taw kanko manggal balde jottimi tan wi kam bambaɗo an ko hoɗum hanno nela he dow am mbimi ala de nelal wigol neɗɗo mbiye ɗum miɗo ara ɗum ko laamɗo wodani wona bambaɗo way kono mayde ni ta a tinani a matani ara an basaɗu heyi en gari he inde Alaji Demba Koyta min e Farba Mamadou min jahi min ñaagoyimo mbo wi minen appere londi garon allo aha jam hiiɗi bisimilla ma téléphone o yahaani bisimilla ma allo jam hiiɗi a hiirani jam tan kay hono golle ɗe hombo woni an allo téléphone o ena suuɗo so en gimmima ɗon min kaɓi koɗo tedduɗo on woni Sirifou Seydi o jeeya ko Guinée Bissau kono oɗo waktu omo weeli tawde Touba o ari hoɗade leydi ndi o ari juurade musidal ngal bon jippi to galle sana Seydi allo wona jengi naabu taga bande jamawta hombo muntaga bande jamawta to ko alati mon jelo a ko muntaga teddungal ma bisimilla ay menen kay ɗo hirde weli ala jengi ha ay ko leydi weli bisimilla mi somi hoɗi e ɓoggi hodduɗi ndu hoɗɗu ndu koɗɗammi joni ko almudo am Boubacar Bambaɗo waɗani kam ɗum ha feewi en gari he inde jomel Bambaɗo mon jippi galle am kala paalaɗo yiide jomel Bambaɗo omo galle am min jangi Bambaɗo jomel Sare Saliou omo ardi e debbo makko wonɗi wiye kadi allo maaleykum salam aɗa andi addimi he oto am he joni on woni ɓiɗɗo am Koli Jali Bambaɗo o innira Koli Jali Bambaɗo ñantan kanko woni chauffeur o kanko addimi ha miɗo yewta ɗo joni minen Bambaɓe ɗiɗo pen gari ɗo hande en gari ɗo he inde ñaakel Bambaɗo miñirawam moƴƴo penɗo mawɗo o jono Bakariyel en noddiɗo ñaɓɓiru Bambaɗo e mawde Bambaɗo
e suka bambaɗo to saare Bilali oɗo waktu tan hanki miɗo hirdi ɗo e sama kange bambaɗo ngana o allo jam yiri allo aha miɗo heɗima Bokari Mbaalo to saare mawde eyi bisimilla ma bisimilla miɗo heɗima bisimilla e ñaadima walla e ɓesla ɗum namu ade jooɗi tewi bisimilla ma ako jabaraɓe ɗe ɗe mbesi ɓesla ɗum de wallahi ma hen balle la fewi wala bisimilla ma okkilalde mi ka sooda allo salamu aleykum bisimilla waɗi welki ha goɗo mum ala bisimilla en gari ɗo he inde Hajji Sindian ina wondi e tubagal fola ɗum e nawliraɓe fof so en gimmima ɗo en noddiɗo Maali Kande so a jolama mbiya Abdoullahi Kande ɗi soodi galleji mum kesi ɗo ɗo quartier Bouna Kane eɗen calmina ko Hajji Balde haɗi garen e ceerno Bobo Diallo moƴƴo ceerno Mamoudou o en gari he Raya omo jooɗi Arab Saudi giɗo mo woppata giɗo mo nimsata en gari ɗo he inde Abdoulaye Kande kaw am kañum woni chauffeur am kala to jahanmi e leyɗe ɗe to jahanmi e ladde he ko Abdoulaye Kande jadami ɓuuɓi koyngal moƴƴi walan oto mum tuɗata omo jooɗi saare kemo ceerno Ali mo waɗi ɗo ziyara o moƴƴi teddungal waɗi haalisaji mbaɗi ñamru waɗi jikkodiral ɓeydima moƴƴo sellu mawɗo o ko mbaɗɗa fof yimɓe jaɓa kañum mbiyami giɗo mo a jaɓa yolde somo hawri e ɓiɗɗo am gorko mo itta lettere mawɗo mo okka ɗum boyen hi naɓan bamma mbiyamomo jangga o lettere simi nuɓɓi lettere o ɓernde nde waɗa jeddi wona ko okkete goɗɗo jangganam somi ñarti mi yiya toon biyeji kewɗi ena mbaali o woni ceerno Ali Diallo wona miɗo noddamo mere nde émission am fof kanko puɗɗortomi inne nde en gari he inde Mammel Diamanka Salamata Jeeya minen gonduno liisi bowa ɗo ɗo wiyete Pontiña Diamanka mi meeɗi waɗandemo hirde mawde Salamata Mammel Diamanka albarka ladde anda ɓiɗɗo moƴƴo kono ɓiɗɗo moƴƴo no andi hoore mum hakke ko beltimi hande andi ko yantuɗo lawol teggoroji wullare en gari he inde ceerno Mamoudou Mbaalo e ceerno Boubacar Sare Karfa Mamoudou Sare Karfa so en girrima ɗon en gari ɗo he inde Alaji Mamma Talel ɗi wondi e koto mum ceerno Balde allo bisimilla ko min Adama Balde Sare Dikori gonɗa Adama eyi bisimilla ma yo créateur digital ɓe welti ha ɗo ɗum bisimilla o créateur ɗo fuuɗi seeri kasten amen nde Ali Diaw ndesan e Oumar Sabali Jarga Sabali bisimilla kennaji amen ko Oumar Sabali allahu e akbar rewɓe am ɓe Coumba Bala namu enen Diaw allahu akbar o créateur am ɓe ko no créateur ha maari ndesan fatta hen saare min metere Adama Balde namu so weltinde wallahi si a nemi askomo woni koto abalngal wonde jeyi
somi hoddi he ɓoggi hoddu he Alaji Bokari Kande jammanu tan najo o omo jogori wadde hikka dental yimɓeɓe fof jiya dental ngal heddi seeɗa Kande Bari so mo ɗannima tan o noddi kam téléphone yahu to gonɗa o yamiɗo galle o ɗum ko pour mitina mbo arti wona ceernajo cuuɗi ɗe Halo? Halo. Namu. Bismillah ma. Halo. Namu. En ngari ɗo he inde Alaji Aliou Jami. O misi walam. O resi Fatimata Kande. He Tullay Kande. Tullay Seydi. Desan. Aɗa andi minen jogii jikku goto. Moƴƴo he amen so maayi. Wallahi no min jiirata ɗo e gurde taaɗi teeɗi min ɓernde nde no hecciɗi en ngari he inde Jibrilu Diaw Banna moƴƴo Kunkusirannajo o ɓe mbiyano ɗum Jibrilu Diaw en ngari ɗo he inde Alaji Bokari Diamanka o jibinani minen Jibrilu o meeɗi okkude min guluje 150 mbuɗum ɗo he hiiro ngo fuɗɗede miɗen jooɗi tan sana seydi wi Jibrilu okki minen guluje 100 e guluje 50 janggi bambaɗo no mofti kalsaji ɗi tawi mi suusangol konngol min mi tamniriɗi mawɗo joom galle o galleji seraji to pii noddi aha joom galle o nodda ha ko on mbo halfinoyi kaalis o nde cuuymiɗa anaade mawnuɗo golle Diamanka jaajƴo ɓernde Diamanka jaafiraɓe ñankan Diamanka Mamma Sisa a weltima ni mbinoɗa aɗa yiɗi kaatume hoddu ta ɗen celli namu ɓe gaɗi he inde Moussa Bannora kanko woni chef de organisé o nde tan ɓiɓɓe worɓe mbaɗi kono pucci kurti ni so kurtiɗi waɗe pucci kewɗi mbaɓɓete yimɓe yiya kono daɗo ɗi ina lime e ngari he inde Kanadou Kande Saare Bojo so en gimima ɗon en noddiɗo paate mawɗo Logobel miɗo heddi koyngal gotal ngal yahami Logobel mi yahana paate mawɗo he ɓiɓɓe mum ma aduna nan ɗum heddi ñande kala jaɓɓumi Logobel joni en ngari ɗo he inde Yero Mbule aɗa andi o alkamisa hande aroɗo ɗo janggo o ñande kala arti ɓiɗɗo makko ɗi waɗa dewgal mo wi minen sama kange omo noddi minen Taba Diang miɗen duyi dewgal ɓiɗɗo Yero o Yero Mbule moƴƴo Sara Bayo o alkamisa garoro ɗum woni janggo so on arti on ñan ɓiɗɗo makko o waɗata dewgal on ñan ardata debbo kala ko hoɗɗaka ɗon ne hoddu hottaki ha ila yawmi dini mo wi mbo waɗi minen évité min e sama kange bambaɗo kattanɗo on woni sama kange ina wondi e suka min partout bara dura makko on woni Ousmane bambaɗo temanto en ngali heela serdu somi hoɗɗi he ɓoggi hoddu he hoto ɗo dogande kam namnade en gariɗo he Umaru Tokora Umaru allo namu jarama bisimilla Umaru Balle tintan to mawɗum Umaru Balle tintan to mawɗum
Sidian Samba Umma eyyi bisimilla ma Umaru weltima hodduma ndu ɓuyana seeɗa baba Seydi Dieng bisimilla eyyi mi yinno maran salminde moƴƴi so en mbinima ayiɗiani ɗo Sidian Samba Umma nan yimɓe ɓe fof nani en gari ɗo inde balde leyɗe tubako jooɗi bayli kande joom saade konko leyɗe tubako jooɗi Alasana Kande joom saare Mamadou Sadio en gari he inde Adama Kande on ɗi jooɗi wel ngara wel ngo wala inde Ousmane Seydi o jeeya ko Lenkerin oto Ansara Seydi joom bajjo Sana Seydi on woni Ousmane Seydi en gari e Hawa e Maymuna Kumbel ɓe ko rewɓe Sana Seydi so en gimmima ɗon Fatimata Mbaalo on ko ɓeygu Jengi Bambaɗo Maymuna Ly on woni joom bajjo mbiyam mi Fatimata Mbaalo debbo am reedu o Maymuna Ly woni debbo am jannguɗo o en ngari ɗo he inde Muntaga Diawo nan ina wondi he ami ñang on jibini Mamboy min tigi mi boyanima o jii Saliou Diallo holli kam signal o yiɗi heddi minute aji ɗiɗi Saliou am nan montoram mbo woofi gesan jemmaji amin he koɓe to jobbo tokora jobbo kaw am jobbo Fati omo jooɗi koɓe to albarka e duuɓi ɗiɗiɗi he dabbaŋeji aɗa andi Mamma Yaatu ko ñale mola nangue okki minen a iminan laacigi tan jiya afo o on woni Mamma Yaatu ñantandino mi haalanino rewɓe ñantande joni ko somi ari mi waɗa mañata foof mi ƴefta inɗe ɗe he cassette ɗon ɓuuri moƴƴude ndeke so windama kiriol keɓgol janggugol kiriol o no saɗi ɗum addi inɗe mon ɗe jaltani sina ɗum nguureji ko gaddan ɗum kam galle am rewɓe ñantandi hay mi suusa innude goto heddiɓe keddo ko ɗon gacci ten hunde nde aduna musidal men Fuladu hande ko ɗon gaccira min hoddu ya Allah tawni en alarba gatto ta en nawnaka en kaɓani en conkidani hay goto loofani Allah tawni en alarba garowo Allah ittan en oɗo ñaw hoɗum ñaw piifa ñaw basal hakkidu ba ka salli ala Muhammad